أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. نعم. الذي آن لاد الله صلى الله عليه وسلم. نعم. واذكر جنت عبدنا جياد أمين. نعم. مجد أمين داود عليه السلام. نعم. ذا الأيد. نعم. جم سمبو. داود ذا الأيد. نعم. جم سمبو. جنتمو. نعم. ñeemtinamo leñol ma yo ñeemtin Dawuda. نعم. joom sembe. نعم. omo sembini e dewal Allah. al quwa fil ibada. Dawuda no sembini e dewal Allah. kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Dawuda ko noon wurduno. o hoora hande o fofto janngo. gurra makko fof ko noon. jontande waɗatno. o hoora hande o fofto janngo, o hoora ɓaawo janngo o fofto ɓaftani tan. waya quumu o daro omo rewa Allah nafilaji nisfal leyli feccere jemma. waynaamu o ɗaano sulusahu tataɓal jemma. waya quumu kadi o ummo sudusahu jeegoɓal jemma. ni o rewaranno Allah. joni en mbaɗi jamma ko heure 12 hol feccere mum jeegom. o rewanno Allah heure jeegom. so nangue muti 7 heures woni futuro 7 heures 8 heures 9 heures 10 heures 11 heures minuit ɗum fof mo rewa Allah. wona woni heure jeegom. mbiɗen jamma ko heure 12 feccere nde woni heure jeegom. ɗum o rewanno Allah. mbiɗen on saha o ɗaano tataɓal jemma 12 hol tataɓal mum 12 hol tataɓal mum 4 wona o rewi Allah ha mini wi o ɗaano 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures ɗi heure uji 4 o ɗaano 12 hol jeegoɓal mum joni 12 feccuɗum yimɓe jeegom ɗiɗi o rewa Allah heure uji ɗi keddiɗi wona o ɗaanima 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures o ummo o rewa Allah 5 heures 6 heures ni o rewiranno Allah. jamma ko heure 12 o rewa Allah feccere jamma o ɗaano tataɓal jamma o ummo kadi o rewa Allah jeegoɓal jamma. o hoora hande o taƴa janngo o wi o noon jangtomo o jangtorte noon ko haw ñemtine. waskur abdana jangtu jiyaɗo amen jiyaɗo Allah Dawud zal aydi joom sembe wona sembini e dewal Allah. taw noon jiiɗa e sujudeje ɗe sujjande Allah balɗe 50 aɗa faytinde e leydi wiyama ɓuuri ɗum weeɓani. innahu ay Dawud awwabun ko kewɗo ruttade e weluye Allah. kanko welatamo tan koko weeli Allah. awwabun woni rajja'un mo heewi ruttade ila mardatillahi e weluye Allah. Allah yeyoɗo Dawud inna sakharna aljibala ma'ahu min geltanimo kaaƴe. inna minen de sakharna aljibala min gelti kaaƴe yusabbihna ma'ahu eɗe cuɓi hinida e Dawud o eltana kaaƴe. ƴeew hayso hoddirama mo lo'a e cennugol Allah ko kaaƴe ɗe toƴƴata daade pour siftinamo foftade ala ko Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah. ɗeɗo kaaƴe eɗe cuɓi hinida e Dawuda bil ashiyi wal ishraqi subaka e kikiɗe fof foftade ala bil ashiyi kikiɗe wal ishraqi e jalbingol nangue woni ñalowma. ɗeɗo kaaƴe omo eltana ɗum. Allah yi waɗɗayra min geltanimo ndiwrina kay wona kaaƴe ɗe tan de waɗɗayra ndiwrina kay alhaali laatade ndiwrini mahshuratan na sura nokku gooto. jiya ndiwri ndi fof ara e nokku gooto toƴƴatade no senna Allah no wallita Dawuda. ay in rafa'a rafa'u wa in khafada khafadu
in rafa so Dawuda ɓamti sawtu rafa'u ndewri e kaaƴe ɓamta toƴƴataɗe wa in khafada so denkidande khafadu ɗi denkataɗe no yimoɓe ɓe ni tan baruji ɗi eɗen gandi ɓe gullata jaɓoɓe ɓe gulla wonɗo ɓe denkatadaɗe jaɓoɓe ɓe denkataɗe ni o waddanno e kaaƴe ɗe e ndewri ndi te ndewri ɗi ma suura fo na rendina na suura e nokku goto Allah wi kullun kala gotel e majji ndewri ndi e kaaƴe ɗe kala hen gotel awwabun na ruttoɗo e weluye Allah lahu e Dawuda no Dawuda ruttorto e weluye Allah ni ndewri ndi e kaaƴe ɗe ko noon kullun kala hen gotel lahu wondande Dawuda awwabun rajja'un eɓe lutto ila ta'atihi ɗoftorade Allah bi tasbihi cennugol Allah oɗo Dawuda noon wa shaddadna mulkahu Allah wi men cembini laamu makko noon Dawuda ko laamɗo men cembiniri laamu makko bil harasi garde koruji woni renoɓe wal junudi e konuji wa kana yahrisu mihrabahu ay jama makko renanno ɗum fi kulli laylatin e kala jamma gardannomo ko 30,000 rajulin ujunnaji capantati gorko ɓe ndenanno Allah e makko yidde rewde Allah e softande dewal Allah so naati mihirab makko ko capantati ujunere gardata jamma kay goto natta o wiyata ko ndene hay goto wata naata na haljinami e dewal Allah joni mon qisso mo yiɗi addande mo ɗo dame ɗe kanje fof ɗe gardade hay goto rewa hay damal Dawuda nan nder na teldi e jomum na hucci e Allah omo rewa Allah ujunnaje capantati gardimo hay goto tawatamo toon ɗo rewata Allah ɗo i joni noon ha Allah nela malaikaji ɗi gada jiɗa natirde dame he garde ko ɗimi on narta ɗi juula bildi ndi ɗi tawmo nder ɗum yiɗi haalandema ɗum wa shaddadna mulka capantati ujunere min cembiniri laamu makko ko ɓe gardannomo wa ataynahu min dokkimo al hikmata ñeeñal ko haali fo nane jaɓe ɗum wiyete hikma woni annabagal tamiri han hikma kaari ko hakim woni o baawɗo haala so haali naata e nofuru deeƴa e ɓernde neɗɗo o kadi forcé o tawata o gollat tan min dokkimo kadi wa fasla e ceerdugol woni fashintagal alkhiɗabi ewnago kala mo ewnodiri mo huccodiri so haalde mum nanat faama min dokki ɗum Dawuda joni noon wa hal ataka oɗo Dawuda e waade ni ha ganda alamo juumata ƴeewa tan oɗo Dawuda mo Allah sifori zal aydi ko joom sembe no sembidiri e dewal Allah ƴeewɗo fecciri nguɗo jemmagu ko seeɗa o ɗanoto he heddi ko fof dewal Allah o hoora hande o taƴa janggo o wiya ujunnaji capantati nden jama makko ka hay goto wata tawmo toon na haljinamo e dewal Allah sono hisanno e juumre ko oɗo hisanno joni noon hal ataka beele ari e ma naba'u khabaru an Muhammad sallallahu alaihi wasallam beele a meeɗinande oɗo khabaru Dawuda fof e sembinde e dewal Allah ananino khabaru al khasmi weeñodiɓe ɓe arnoɓe findindemo wona weeñodiɓe gonga e gonga de ɓen garano ñawede garno ko findindemo nde o juumi ari e ma naba'u khabaru al khasmi weeñodiɓe ɓe ida tasawwaru sahande ɓe piilti al mihraba jamaka te mbiɗen capantati ujunere ndenata jamaka hay goto tawatamo toon joni noon weeñodiɓe ngari ɓe ngari ko e mbaadi yimɓe sa yimbiyata ko yimɓe kono wona yimɓe ko malaikaji ida tasawwaru l mihraba ko mihraba Dawuda holko fani mihrab eyi ko masjidahu jama makko ɗo rewata Allah ɗo haysu muni'u ɓe kaɗa kamɓe weeñodiɓe ɓe addukhula alayhi min al baabi ɓe mbimo on natta damal ɗo kay ɗo ko reena omon nder mo rewa Allah hay goto tawatamo toon holko ɓe kaɗira li shughlihi sabi sohlirde Dawuda bil ibadati e dewal Allah joni noon an Muhammad sallllahu alayhi wa sallam beele yettimama khabarahum wa qissatahum ɓe weeñodiɓe arnoɓe haɓe kaɗa nadde habaru maɓɓe qissa maɓɓe a meeɗi nande ɗum sa meeɗa nande hande min mi haalanma Allah moɗon haalnuma
إذ دخلوا سهان بناتي على داود نعم هم بينو ديب بناتي تن ففزع منهم أجنجي نعم وسيتما هو كودتا نعم iyo mon der te wobaani te dido garde koruji 70 ujunere ibe do dido te ko dido pet tay mon der o jengino wonari mo kulol fa fazi'a minhum be bi hol ko woni sababu o jengi o wili annahum nazalu min a'la be juli ko bildindi ton be natir kada hambe kada ma rewde dame he nazalu min a'la dow ala khilaf al adat ada yarani tewal harasu garde koruji di hawlahu na pilti nokku o fof i holno en belsinori ha be ngabbi dow ha juli ha telli tay mo der wadi fa fazi amin mo jengi ndew jengi tan be paami ko kuldo gaalu e mi mo lata khabarahul khasmani ko weño dibi dido ngari e ma weño dibbe non paama ko malakani o huma malakani ko malaikaji didi ila huma jibrilu wa mikailu malaikaji didi ko jibrilu e mikailu be ngari e mbaadi yimbe wata hul andi dawda tan ko nyaawanno do so yaltino debal Allah tan wonata ko e nyaawde so pari tan o faati debal Allah taade an ka nyaawo tan dum Allah joddinirma do e ko men weño diibe jonno men ngari nyaawede e beeñondirani be ngarani nyaawede be ngari ko findinde mo do juumi be bi mo la takafota hul khasmani ko men weño diibe dido o wi addibe ko ala sabilil ardi ko arndude tan li tambihi daoud alayhi salam be barnanamo tan yo mone barnude li tambihi ha pindinamo be gandinamo ko badda do ko a juumide ala ma waqa minhu e ko kewadimo ko yo tan kanko o annabi Allah daoud wa kana lahu 99 imra'atan o mo resno rewbe capande jeenayo e jeenayo rewbe capande jeenayo e jeenayo Allah na dangmeni mo dum be gonno suddi e makko i jonno mo dalaba o jami imra'ata shakhsin jom suudu tede ko badido mo de neddo makko badido mo ko batula makko te on laysa lahu ghayruha on ala subhana on debbo ay non qissaaji kewdinan do kadi ko qissaaji nefniidi haalde ay dum wadi hande ni darsu men hande do ceerno sifro seydal haji ali do o wi sada hedo seydal haji ali o foftinte ko heewi e luure andube suma haalduma qissa o wi qissa o ƴewata hen ko selli ko o wi hama ni luurama walla kaare mbini o foftinma ton o wituma tan ko ni tan ande jaada hen kon dum do joni haalde ko foti ni e nulaabe Allah wana ko yoodi dum tagi hewbe na pendi din qissaaji wiede mo wonde batula makko o wi on ya habo e jihadi o wiiri non ko bele on ware o resi jom suudu mum o andum haalaaji nefti te o mandi on so tan ko barate te on qissa non buri saborde e qissaaji goddi o yi jom suudu mum o jarri ba e debbo tan wi ya habo e o mandi on so habama ko barate on yehi haba wara o resi jom suudu mum ala ko jamal on jamanno kanko no jami bahla makko ko goongdi ko selli ko lam yakun mutazawwijan biha wana ide na haade non haysa de hejo tafsiraaji di e radioji di ko kedoda ko pop ko non namirtaabe biye ko non kadi be peldaaki hen sabe pawi koy bindi ko dum windaado de mo res jom suudu makko o mo yidi dum debbo ne yidi be gondi jamma jam tan dawde mo de yambareda mi resa jom suudu ma ni dum de windido kadi ko non do pirda kono wi ko selli ko lam yakun mutazawwijan bi o resani debbo de wa inna ma khadabaha faqat o jamno debbo o tan ifa khadabaha daoud kam ne jabi ko jamal tan ko do ndiri o jami fa khadabaha daoud ala khidbati daoud tini o mo jama kemne jami wata zawwajaha kisa
ko ɗaftude wiitede Daouda ɗaftimo o wi wa kana zalika kulluhu o wi paamano fof no kam ne dagino jaizan fi shar'ihi kadi ko hikma mawɗo won ɗon sabi ay on debbo mo kalten ɗo ko o jibini annabi Allah Souleymane nde ko wadde andi wona Daouda feleteɗo ko enen pelete ko enen janguinteɓe ko enen pelete kala jiiɗa musidɗo ma juulɗo naate e ƴamal wata naate hen wona hay sharia defte men sharia toon kaali ɗum wata yeeyto e jeetagol musidɗo ma juulɗo tata mo yeeyto won ko yeeytoto tewo jogori famodirede wata naate hen somo e ƴamal so wona tawa anda aɗa andi wata naate o wi so wona noon tawa aɗa andi debbo mo ƴamato ko debbo juulɗo debbo pewɗo kanko noon ko délinquant kanko ƴamowo o ko délinquant o handani debbo te debbo o ko juulɗo naata ƴamal he pour bonnandemo sabi so resi debbo o tan o bonnat diine mum o handani debbo o ɗon no dagui kono so wona ɗum o wi dagaki so tinama kadi ko firtete on debbo de mo feniraɗo o ko on jibini annabi Allah Souleymane ko nulaɗo Allah kadi laamino aduna o fof omo jogui rewɓe 99 batula makko o naati e ƴamal kanko ɗo naati e ngal ƴamal ɓe poɗodiri o fooli wa tazawwajaha o ɗafti o resi debbo o wa dakhala biha o naddi e debbo one kay jon noon ko ɗum wonno sababu malaikaji ɗi ngari ɓe mbi mo wata hul minen komin weñodiɓe ɗiɗo ɓe ngari ko ha ñaawa hakkude amen o wi aha ko rendini on kalmisiɗo o haali o wi baga jaggiti baduna goto e amen jaggiti ala badun e goɗɗo o minen ɓeeɗiɗo goto e amen nde tooñi jaggiti tooñi goɗɗo o baga baduna yoga e amen woni goto e amen jaggiti ala badun e goɗɗo on fahkum baynana ñaawir hakkude amen bil haqqi e gonga mo Allah andinma o wala tushdid wata oño noon wata oño e ñaawore ñaawir nunɗal wahdina fewnu men ila sawa i poccingol assiraɗi lawol wattu men e lawol minen ɓeeɗiɗo goto amen nde toñi goɗɗo o kalmisiɗo noon haala o wi inna hada akhi ay oɗo ko musidɗam e diine minen ndendi diine goto lahu 99 najatan omo jogui ñalbi 99 o wi paama noon najatu ne firire ñale ñalel najatu ne firire kadi mbortu pour ha gandira noon najatu kadi yu'abbaru biha anil mar'ati debbo no soowire najatu ɗo waɗi kala tafsir mo keɗoyɗa ɓe mbima najatu ñale ɓe mbima najatu mbortu yandu fof no selli ko rendini men koode oɗo musidɗam minen gonde diine goto kanko musidɗam o mo jogui ñalbi 99 min noon wali najatun wahidatun joguimi ko ñalel gotel fagalo wi kam akfilniha jeynam hokkam ñalel ma guel holko woni akfilniha ko mallikniha jeynam woni hokkam sa hokkikam hay ko min jeeyi o wi kam noon akfilniha jeynam hokkam ñalel ma guel imin ko ngel gotel joguimi kanko mo jogui ñalbi 99 mbimomi ala mi hokkatama ñalelam mi hokkatama men poɗodiri wa azzani o foolimi fil khiɗabi foolimi e ewnago yimɓe wawa haala heew kanko hebbini hem haala tottam tottumomi ɗum nde min gari ha ñawami Allah Daouda wi laqad zalamaka o tooñimi an joom ñalel gotel o kanko joom ñalbi 99 o tooñima bi su'ali ñaagade najati ka ñalel ma ila ni'ajihi fewde e ñalbi makko o tooñima koy kanko heede tooñange wa inna kasiran ay ko heewi noon min al khulaɗayi e jillodirɓe wondiɓe la yabghi ko heewi maɓɓe wona fof la yabghina jaggita na tooña ba'duhum yoga e maɓɓe ala ba'din e yoga an noon o tooñima koy
o heɓɓiti o wi illa alladina amanu so wona ɓen gonɗinɓe Allah wa amilu salihati ɓe golli golle moƴƴe wa qalilu ma ko cetta kunal hum ɓen kewani wa qalilu ma ko seeɗa hum ɓen walla mbiyama qalilu ma ko cetta kunal hum ɓen kewani yimɓe tan ndenda goto fof reena haqqe goɗɗo o taw ala jagguiɗo goɗɗo o wi ɗum heewani ko heewi e renduɓe toñodirat nanguidgol wonat ɗon ni hay nenduɗa lahal gotal tan lahal gotal enen fof eɗen ñaama e gandi lo gueppotani ɓe ɓaftat foof tan ɓe sono kiilo longuere ko ma doga ɓe no yaawi so maɗini ko pap tan ɓe noon ñamduna leeli ɓe hen ñi kon no muusa seeɗa seeɗa ñamirta so waɗe hunde ko yawata modde nde nokkata longuel gonguel taw lahal gasi fode ko nanguirgol o wi renduɓe ne heewi ko nanguirgol wonata ɗon o wi so wona noon gonɗinɓe Allah ɓe golli ko moƴƴi kono wa qalilum ma ko catta kunal hum ɓen kewani wona o ñaawiri ni te kanko o yiɓen ko yimɓe o anda ko maleykaji tan faggalal malakani maleykaji ɗiɗɗi Jibril e Mikail ɓe kaali ngol ɗo konngol nde ɓe kaalata nde noon sa'idayni eɓen monta te kadi fi suratihima wona ɓe garti e mbadi mabɓe gonga e gonga ɓe garti e mbadi maleykaji ɓe gonno ko yimɓe ɗum wonti maleykaji omo daara ɓe paati dow ɓe ngabbi ila samai ɓe mbi gonga gadara rajulu ala nafsihi gorko ñaawi hoore mum nayi ɓe garno ko findindemo gadara rajulu ala nafsihi gonga gorko ñaawi hoore mum wande o juumi nde mbini tan fatanabbaha Dawuda ko ɗon Dawuda fini o andi de ko ari ko feleede o andi ari ko wattede laawol sabi ɓe gummi koto Allah ko Allah nebi wadde andi feloore nde wona kanko fellete ko enen sabi kanko ko Allah yamirimo kadi ko on debbo jibinta Souleymane alayhi salam wa zanna Dawudu ko ɗon Dawuda yenana annama fatannako wonde ko men jarribiɓe mo sabi ko Allah yamirimo o andi noon Allah yamirimo ɗo ko ha jarribomo ko ha wona jarabi ko ɗon Dawuda yenana annama fatannako wonde ko men jarriboriɓe mo men jarriborimo bi mahabbatihi yiddemo tilkal mar'a on debbo ko jarabi ɗum waɗi fastaghfara o imsidi rabbahu jomiko ɗo rutti Allah andi ko noon wayata nde moƴƴo wa kharra o fukki raaki an ko cujjuɗo aw ɗo raaki en ko cujjuɗo ɗon o fukki omo sujji won sujuru mo kaleten o wa anaba o rutti e Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ɗum ɗo wiyete sujudu tilawati kala nde dursitiɗa qur'ana garɗa e aya poɗɗo sujjanede mbiyeɗa ko ya sujju so tawi no neɓanima kuccigol funnangue ko ɗum ɓuuri so tawi noon ɗo gonɗa ɗo a wawa huccide funnangue mbawɗa huccide fof sa sujjina sella ɗum non no waɗi fof ko noon jangguira ko jangguete e sujudu tilawati sujjama wona subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi jangguete sa sujji ko konguɗi nayyi jangata allahumma aktub li biha ajran wa da' anni biha wizran waj'alha li indaka zukhran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawuda alayhi salam ɗiɗo konguɗi nayyi ɗum jangguete sujudu tilawa kadi ko hunde mawde sa jangi ɗum koko jaabete sabi mbiɗa ko allahumma aktub li biha ajran e oɗo sujudu mo cujjumi Allah windanam hen baraji uktub li windanam biha ajran wa da' anni biha wizran Allah fukkanam bakkatujam ɗi pop sabi oɗo sujudu andi kay duwaw mawɗo waj'al haali indaka zukran waɗanam ɗum ndesari moftanam ɗum toon werso e konte am somi maayi janggo somi ari mi tawa ɗum toon waj'al haali waɗanam ɗum toon
zuhran ko desari endaka ɗo maɗo wa taqabbalha minni jaɓanam ɗum oɗo sujudu kama taqabbaltaha min abdika Dawuda alayhi salam sabe jaɓani Dawuda no jaɓiranɗa Dawuda ni jaɓiranam no andi kay ko duwawu mawɗo ko ɗum jangete e sujudu tilawati allahumma aktub li biha ajran وضع عني بها وزرا واجعلها لي عندك زخرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود عليه السلام كهود ماود ay ndeɗo simore sad e oɗo kadi sujudu mo cujjuɗen sahabiyanki abi saïd al khudri o hoyɗi koyɗol o ari o habri ne laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam koyɗol te ko koyɗol de o hoyɗo mo jangde simore o ari hay oɗo aaye mo cujjanɗen ɗo joni omo haalna nelaɗo o yimoɗo woni e less lekki na saɗam ɗo daha e kuɗol o wi ko koyɗol ne janggumi garmi hay aaye he o wi nelaɗo jiimi lekki ki sujji daha ka sujji kuɗol ngol sujji o jangtani nelaɗo koyɗol nelaɗo mi abba seyda ande aɗa suufi reedu lekki ki sujji daha ka sujji kuɗol ngol sujji a sujjani waddandi ko hunde mawde wonɗo nelaɗo ma juumi ide kanko ko koyɗol woni koyɗol kan ko ɗi hay ɗum nelaɗo felirimo ay wi koye koyɗol gonno hay siɗo koye koyɗol a fonno sujjude o wi ya rasulallah inni ra'aytu aqra'u surata sad wa bijanibi shajaratun wa dawatun wa qalamun فلما بلغت آية السجدة رأيت الشجرة والدوات والقلم كلا قد سجدوا نيو حبرين نلاد مي هويدي مر جانغا سيمور ساد مودو بني لس ليكي dahana ɗon kuɗol na ɗon nde jottiɓe oɗo aya tujjanteɗo lekki ki e dahaka e kuɗol ngol fof sujji laaɗo wimo ya aba saïd sajadati shajaratu waddawatu wal qalamu walam tasjud ya aba saïd lekki ki sujja dahaka sujja kuɗol ngol sujja ma sa sujjude a juumi deke andi ko hunde mawɗo enen noon Allah walli en en dewi hen kadi en cujji yo Allah jaɓan en ko ɗum waɗi Allah wi fa gafarna lahu wona wi ko fastagfara rabbahu o imsini o yaafni joomi Allah wi fa gafarna lahu min kafranimo o yaafni min jaafimo fa gafarna lahu zalika min kafranimo ɗum paama noon sajada Dawuda 40 yawman balɗe 50 la yarfa'u ra'sahu kanko de mo ɓamtani hoore makko illa o yittitini illa li hajatin aw li waqti salati maktubatin kaldo ɓamti e sujudu o ɓamti tinde makko komo hebloyo mo yahataɗo mo hebloyo walla omo juula kono so wona ɗum tinde kono fawi e leydi tan issa ona juuri sen ndewi hen ɓaawo janggo tawaɗen ɗo e gaynaki holko haalanno e sujudu he eno yafnortono eno tuubiranno fof nan ɗo windi kono balɗe 50 mo fawi tinde e leydi andi kay o ko zal aydi o ko joom sembe demal Allah Allah ndo yaafni fa ghafarna lahu zalik men jaafimo ɗum wa inna lahu nawadani Dawuda indana ɗo amen ɗo la zulfa ɓadinegol wiyama kadi zulfa ko ɓeydanede moƴƴere ga aduna nawodanimo wa husna ma'abin e moƴƴude jaaƴorde o way o Dawuda o ko jaaƴotoɗo ñalawma dargo so ari o arata komo jaaƴi yo Allah wattu en hen ayne jogui ko wiyete rujuu awdatu ma'abu na ko mbiya ko gartugol rujuu ko gartal awdatu ko gartugol ma'abu ko noon kono no serti ma'abu kala nanɗa ma'abu woni jaaƴade jaaƴade noon no anda woni jaaƴade jomum ari no selli no addi oyi so ari o arata komo jaaƴi ɗon sa woni teskotoɗo tan hay defte men ɗe jangueten ɗe nan toon daali ene haala ɗum omo wi tan wal baynu izzun lil fata wa makanatun yawmal ma'abi wa huzbatun lam tu'hadi o wal baynu ceeri ko ɗangal izzun wa makanatun lil fata o wi ɗangal ko teddungal
ko martaba wonande neɗɗo te mbimo ɗanngal oyi ko min wima ɗon ɗanngal ko teddugal ko martaba ɓe mbimo aha oyi kono noon ko yawmal ma aabi ko ñande o jaaƴide ko somo jaaƴi ha so o jaaƴima ko nden gandata ɗanngal hayo o wari omo addi ha heewi omo artiri e cellal ha ko addino o yahata woni galleji kewɗi ɗo suusano yaade nadde saka wiɗano ƴamoyo toon hande o ari omo jaaƴi ko ɓen ƴamatamo to suusano yaade to hande ko ɓen jahatano ƴamamo a faami o wiima husbatun ko gueɗal lam tuɗo haadigal wowanoka ko addino ɗannoto o wowano ɗum wuro makko ha won ɓurninoɓe mo hande wari mo jaaƴi jaaɓe ngar galle calminamo ɓe hen gaddanamo jawɗi gaddanamo ko ɗum wona ko ɗanngal ngal waɗi noon joni noon Allah wi Dawuda no woodanimo ɓadinede ɗo amen ɗo no woodanimo husna moƴƴugol ma abin jaaƴorde ma o jaaƴo jaaƴorde moƴƴere Allah wi men mbimo ya Dawud ehe ma Dawud inna ja'alnaka minen de min mbaɗima khalifatan kalom to Allah fil arde e leydi he tudabbiru amran nasi andi ko Luqman ewnano e khalifagal ngal o sali o hokka hikma Dawuda ewna jaɓi ɗum woni ko haalata ɗo min mbaɗima khalifatan kalom to Allah fil arde e leydi he woni a woni nulaaɗo Allah fahkum ñaaw bayna nnasi hakkude yimɓe ɓe ñaawir hakkude maɓɓe bila haqqi e goonga wala tattabi'il hawa wata rew belaaɗe ko weeɓaani hannde ko hannde corruption kala jeenaaɗo jeenɗo ko ono ñaawanta Allah yi Dawuda wata wan noon aan wata rew belaaɗe pittaanduma e belaaɗe pittaali yimɓe aan kay fahkum bayna nnasi bil haqqi ñaawir goonga wata rew belaaɗe fa yudillaka saka belaaɗe ɗe majjinma an sabilillahi ga laawol Allah ga diine Allah inna alladhina ay ɓen yadilluna ɓena majja an sabilillahi ga diine Allah ɓe ndeela hum woodani ɓe adabun ko leebte shadidun cattuɗe holko ɓe leebtirte bima nasu sabi ko ɓe belsiɗi yawmal hisabi belsiɗo ɓe cali gollande yawmal hisabi ñalawma hasgore ɓe cali gollande ɗum ko ɗum ɗewne ko ɓe leebtirte Allah yi walaw ayqanu so ɓe jennananoma bi yawmil hisabi ñalawma hasbore sinno ɓe jeddano ɓe jennana la amanu ɓe gonɗinanno ɗum fi duniya gilaɓe aduna Allah yi wa ma khalaqna as-samaa wal arda min tagirani asmanuji e leyɗele wa ma baynahuma e ko woni hakkude majji baɗilan e mere wona e mere wona e fijidare asman e leydi tagira Allah ala on ta tagirde hunde e mere ala ko ha tindinore jiya asman o no ɓamtira hay hunde ala ko jaggimo jiya ndi leydi no wertirade ndi dillata e ndi deeƴi ko ha wonnono on dalil gandon o golluɗo ɗum o ko kattanɗo ko bawɗo kadi ko kanduɗo e rewede e wofiɗinede ko ɗum de tagira ko ha teskoro ɗon mbaccoro ɗon ɗum kono wona e fijidare wona e mere de Allah wi dhalika ay ɗum wonde ma taw asman e leydi tagira ko mere ma taw ko ɗum tagira ay ɗum de zannu woni sikke alladhina kafaru ɓen yedduɓe Allah kamɓe ɗum woni sikke maɓe ɗum ɓe cikkata kono ɓe ganda wona mere ɓe tagira fa waylun lilladhina kafaru ɓe yedduɓe Allah Allah wi fa waylun waylu wodani ɓe holko woni waylu waylu minan naari waylu ko waadin ko caangol minan naari fa waylun caangol minan naari lilladhina wodani ko ɓen kafaru yedduɓe Allah ɗum woni waylu Allah wi am naj'alu alladhina amanu walla men mbaɗat ɓen gonɗinɓe Allah wa amilu salihati golluɓe golle moƴƴe kal mufsidina fil ard ɓe bonnoɓe e leydi mi fonda ɓe ɓe no moƴƴina no gonɗini no golla ko moƴƴi mi fonda ɓe bonnoɓe wawa wonde am naj'alul muttaqin walla men mbaɗa hulɓe Allah ɓe kal fujjari no fajireɓe ɓeni min fondataɓe
o ay jippi ko de hefere makka be biyanne lil mu'minina lamma qala kuffaru makka lil mu'minin be bi inna nu'da fil akhirati misla ma tu'dawna la khara ala be bi non ummita ala so hoddirama wodi kala ko dokka don to ne mojjere hoddum men dokkete Allah wana gonga men pondata on kitabun de do ko deftere haza no hoddire don haza kitabun de do de kitabun ko deftere anzalnahu de men jippini ilayka e ma mubarakun deftere barkinade holko de jippinira e ma ko ha janganabe sa janganibe liyadabbaru ko ha be mbaccoro be teskoro ayatihi ayaje deftere nde be mbaccoro dum be teskoro dum wonana be nafoore ay ko yanzuru fi ma'ani fayazdadu be beydo ma'rifatan gandal dum de qur'an jippinira wa nuran be beydo annore ala hasabi masharibihim fodde jeerirde mabbe neddo fof eno yardata edo yarata e qur'ana o wi fa inna talina lil qur'ani dursitobe jangobe qur'ana ala maratiba fama jigi ko martabaji fal ammatu ammatu woni gaay en be yimbe gaay waabe no tijjani abu en ni tijjani ceerno abou baba ben yaqra'unahu e be gonga be janga qur'ana murattalan mujawwadan mura'an ba'da ma'anihi ala hasabi dagati jom janga barna taw kadir teski hen tajwid taw nareeni manaji di daajirde de gunnaji di o be non ngoni gaay barna ha wela ben ko non jangirta wal khassatu heeribe be non be ngona yimbe gaay de ben ko heeribe ben yaqra'una huna janga qur'ana mulahizina do be jangata qur'ana do e be tawni e be leƴƴi annahum fi hadratillahi ta'ala taade ko haala Allah e be do hadara Allah be jodi e batu Allah ben ko non jangirta qur'ana e be do sara Allah do yaqra'una kalamahu alayhi ben ko non jangirta qur'ana e be janga be dursito Allah ne hedibe Allah woni hedanade jangirdo non nabi ko buri hewde men ko no wi do ni ko barna billahi nasrani rajim ha jahidi on iske tawni ganda ko bar hameli joomu ko heewe men ko non barna ha wela daajirde be ha sella gunnaji di ha sella polla de ha sella o be non paama ko gaay en kono heeribe be ben ko ni jangirta Allah be tawna be jodi e yeso Allah Allah ne hedanibe be ngoni heeribe hay be wonbe dow mumen wana be ngoni heeribe jon non wa khassatul khassati e der mabbe non jogi hedi burbe heerade o be yaqra'una fanina an anfusihim so be nyanga qur'ana e kuubi be mbadi fanaawu hankete be gondo be gandani heedo be ngoni be jalti e pittali ko wite pittali mabbe be gonani yimbe be gonani aduna do jangata qur'ana do hankade o natti wonde neddo o natti wonde aduna mushahidina be ceedi al anna lisanahum turjamanu anillahi dun arifina billahi jom do jangata do na wadi ko Allah woni e jangude wona kanyum hadi fanaawu do jangata qur'ana do ko Allah e hoore mum woni yaltinde kelmeje de no Allah yaltindirno kelmeje de no nella jibril yettino e nelaado ko non be jangata qur'ana dum no beebi radiyallahu anhu wa anna bihim amin leke ande jangobe qur'ana wadi ko maratib ko martabaji ya Allah wattu en non martabaji towdi leke Allah wi qur'ana jippinira taade ayi dum haali kitabun anzalnahu ilayka mubarakun wana merede Allah ko li yadabbaru ayati ko habe tesko be baccoro ayaje de be jangira dum hono no kaaliden do ni wali yazakkara mele wacco walla wali yatazakkara ulul albab jomirabe haqillaji jonnon Allah wa wahabna li daud men dokki daud suleyman ay o debbo mo fellira o de jibini suleyman ni'mal abdu iskay tare o jiyaado Allah biite suleyman
innahu kankone kay awwabun ko kewɗo ruttade e weluye Allah e sennude Allah e jankade Allah jangto Souleymane id urida alayhi sahande arda e makko bil ashiyi e kikiɗe woni ashiyu ko ba'da zawali oɗo saha mo gonɗen zawalu shamsu ɓenni tuggude tisbar tan ha faada ɗi eruji koye hono oɗo saha wonno ko nden o addanano pucci ujunere hande Souleymane binɗen laamino ko aduna o fof ay ɗi pucci ko ɗi o yinno yarude tawde so woni a woni lamɗo a nelama e aduna he fof a laamima aduna o fof il faut ko ƴewtoɗa nokkuji ɗi fof jomɗi fof a ƴewto pucci ɗi noon ko ɗi o yaranno yo noon ɓe gaddi pucci ɗi omo yiiɗi haɓoyede jihadi e ɗi mbaɗe présenté nguɗo puccu no wawi dogde kiloji temedere nguɗo noon ko kilo capannayyi tan nguɗo no wawi dogde kiloji ujunere omo holle pucci ɗi puccu waɗangu présenté fof joni e banggue kala puccu waɗangu présenté doole mum e sembe mum waɗe banggue mbiɗen noon ko zawal hedde tisbar pucci ɗi ko ujunere ɓe limi hen fodde temedde jeenayyi ndeke haqqille makko fof on watti ɗo pucci ɗi ndek takkosan ɓenni ɓe goni hen ha waktu takkosan ɓenni ɓe juulani o suni hen noon ala ko woni sababu nemnede waktu takkosan o sona ɗi pucci o wiiɗe kirsi temedde jeenayyi pucci kanƴe fof ɗi kirsa tew o sakkora ñaama wona no bonnade andi hay sharia men won dagluɓe wi on de pucci on dagui en janggui ɗum ñande hay Asma'u ko ɓi Aboubacry Siddiq ko mawnum Aisha joom suudu nelaɗo sallah sallam Asma'u wi Madinatal Munawwara puccu hirsanoma ɗon hutta ñaama to nelaɗon andi ɓe tiniri noon almami Shafi'i no dagni ɗum woni Shafi'yankoe fof ne ñama pucci kala tuuguiɗo e mazhab Shafi'i no ñama puccu ɓe mbi harmi tan ko mbabba e mbam puccu kono puccu no dagui wiyama no dagui e sharia men kima noon nden Souleymane en ay ko ɗum woni sababu Allah weltanimo ko waɗi ɗo ko wona ko weeɓi hirsede temedde jeenayyi puccu temedde jeenayyi kadi o sakkori ɗum miskineɓe Allah lomtinanimo hendu ɗum woni sababu o ɗum woni sababu hendu ndu o lomtinana ɗum ko duwuha shahrun wa rawahuha shahrun ko ɗum wonno sababu andi ɓe ko sembiɓe dewal Allah o winalaɗo haal anduɓeɗo kadi kalna leñol ma ganda ɓe ganda ko ni foti wayede Dawuda kam en gandi Souleymane no pamon waɗiri en gandi Dawuda no horiranno no sujjiranno no rewiranno Allah jamma Souleymane ne ƴewno yaltinano sadak yaltini sadak temedde jeenayyi pucci fo hirsa hutta waɗa tale sakka fo ko jangde won ɗon wona mere ɗum haaldete id urida alayhi nde arda e makko waɗa e makko présenté bil achiyi saga kikiɗe assafinatu moli aljiyadu gaaji safinatu woni moli a janguimo to hamziya waktafa ithrahu suraqatu fastahwathu fil ardi safinun jardau on safinu ko mufrad safinatu woni jaɓu waktafa ithrahu suraqatu fastahwathu fil ardi safinun jardau jonnan as-safinatu moli aljiyadu gaaji o urida ko ɗin garnano alayhi ɗin mbaɗnano présenté a faami wa kanat alfa farasin no mbimami ni ko ujunere puccu wonno wa kanat alfa farasin ujunere puccu o uridat alayhi ɗi garda e makko ɗi mbaɗa présenté ba'da an salla zuhra caggal nden Souleymane juuli tisbar ɗum noon ko li iradatihil jihada alayha wonno fandare makko ko haɓoyede jihadi kono ko mamo anda pucci ɗi sembe mum o haɓoyede aduwin anƴo makko fa enda bulughil ardi nde pucci ɗi mbaɗa présenté ha heeɓi temedde jeenayyi fa enda bulughil ardi minha a 900 tan garibati shamsu tan nangue muti walam yakun sallal asra o juulani takkosan te ko ɗi pucci sohlidimo hen faka tamma o suni sunnu mawɗo faqala o wi kanko Souleymane o wi inni ahbabtu min nde mi muuyi ay ahbabtu o sharhiniri ɗon ko arattu inni ahbabtu min mi suɓima mo sharhiniri to lesto athartu
inni ahbabtu min Souleymane mi suɓima hubbal khayri yidde pucci ƴeew tan cuɓimi yidde ɗi pucci gabbimi ɗum cohlirimi ɗum an zicri rabbi ga jangtade joomam woni julde takkosan mi suɓima tan hollede pucci no ɗe présenté ha nangue muti mi juulani takkosan an zicri rabbi ga jangtade joomam woni julde takkosan o wi hatta tawarat ha nangue gue wirni bil hijabi e wirngallo asman ha nangue muti hatta tawarat bil hijabi ha nangue gue wirni e wirngallo asman nangue muti Souleymane wiɓe rudduha dutteɗi gartirane kam ɗi rudduha dutte pucci ɗi alaye am woni fuɗɗano limede ɗi ay temedere heddinomi de oy ko ɗum woni pucci ɗi jiita joguirtiɗen joni ɗi ɗin keddi temedere nde heddi temedde jeenayyi ɗi fof likita rudduha dutteɗi alaye am pucci temedde jeenayyi keɓaɗe limede ɗi mbaɗaɗi présenté ɗi gartireɗi faradduha ɓe gartiriɗe makko ɗo noon faɗa figa o natani mashan soppude oɗo masu ko soppude mashan soppude tajje omo taƴira ɗe bi suuqi to korle walla anaqi e daɗe tale tale mashan soppirde ɗi taƴirde ɗi bi sayfi silama omo soppaɗi bi suuqi to korle walla anaqi e daɗe eyi mana o tan ko zabaha ha ɗo wi wal anaji ɗo ko zabaha ha o hirsiɗi ɗo wi bi suuqi ɗo ko qaɗa arjulaha o taƴi koyɗe ɗe holko waɗiri noon taqarruban ilallahi ko ɓadorade Allah ta'ala towɗo haythu staghala biha tawno ko pucciɗi o sohlirno anis salati ga julde takkosan nde ay nde ɗi coppa waɗa tale wata saddaka o sakkori bilahmi ha tewu majji hokka miskineɓe aɗa kam ñande hen miskineɓe noosi ɗum waɗi fa awwadahu llahu ta'ala Allah wostitani Souleymane hayran minha ko ɓuuri moƴƴude pucci ɗi wa asra ko ɓuuri yawde pama sadak ko noon tan sadak ko nafoore tan sadak hay hunde ko usata neɗɗo ala kono no mbiyeten ni yiɗande hoore mum wona añande bandu mo moftani moftitta wona ko noon mbiyete sirani de yaltinde sadak walla jomum ari mbiya an kam matimi rewaɗa ma mbaɗa foɓɓa kelle a ari heccanki ari hanki hande kadi gara a jogata ko haqqille matimi rewaɗa ma tan mbaɗa foɓɓa kelle mo moftani moftitta ɗa woɓɓe nayyi ɓe ko noon mbiya sa wawi ndesoɗa de nanggu kal makal de an a hewani mbide noon ko yimɓe ma mbiye noon moftude fama mo moftani moftitta yiɗande hoore mum wona añande bandu sadak ɓeydat tan Allah lomtinat tan ñanden en jangi Allah ne jogui malekaji ɗiɗi o waddi ɗe kala neɗɗo ɗi malekaji no gondi e mum goɗɗo no banggue ñama no duwo goɗɗo no banggue ñama no huuɗa gonɗo banggue ñama o wiyata ko allahumma aɗi munfiqan khalafan nafɓuɗo o lomtinanmo goɗɗo banggue nano wiyatmo allahumma aɗi mumsikan talafan ɗum ko kuddi won ɗon so nangui o nafqani tilfu jawdi makko on ko noon wiya ɗum de mbiyeten kuddi oɗa no wiya so nafqi lomtinanmo oyno wiya so nafqani tilfu ngaalu makko tilfu jawdi makko ɓe ka andi sadak ɓeydat tan ustata kadi no reena ko défense no reena ko heewi e neɗɗo addu'a'u wassadaqatu silahul mu'mini jogitari juulɗo ko duwawo e sadaka kadi ko nelaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam dawu mardakum bi sadaqati rafaɓe mon ceftudeɓe sadakuji rafi mon rafima e dafaɗo ma yaltiran ɗum sadak ƴeewa no Allah waɗata tiɓa hen anniya dokka sadak o e kanduɗe hen ayiyat rafi o sella dafaɗo o sella dawu mardakum bi sadaqati ayni o sakkino ɗiɗo pucci temedde jeenayyi Allah lomtinanimo ko ɓuuri pucci ɗi moƴƴude e ko ɓuuri yawde wa hiya rihu woni hendu ndu tajri bi amrihi e ndu doga e yamirore Souleymane kayfa sha to yiɗi fof kala ɗo waɗata nowlo fu lewru hendu ndu waɗa ɗum dawol gotol walla kirndol gotol wona en kaaɗino Dawuda fof e wawde rewde Allah o dañino jarabi ha Allah felimo Souleymane ne ko noon ono jarribanoma de wata hay goto wata hoolo hodo Allah Allah yi wala gar fatanna Souleymane men jarribori Souleymane
bi salbi mulkihi e ɓorde laamu makko hay Souleymane ne qissa makko no juuti kadi ko qissaji fof ko luure kadi qissaji ɗi fof ko nefniɗi no haaldete ni wona hanani fawde ɗum e nulaaɓe Allah no ɓe kaaldata ni wona no yoɗiri ɗum waɗi en junnata ko eɗen luure Souleymane en kaali ko laamɗo ko nulaaɗo Allah kadi ko laamɗo laamu makko wona wuro woto wona leydi gootiri ko aduna o fof ɗo haaju makko arno e yottade fof hendu ndu nawamo kanko fof e laamade e wonde nulaaɗo Allah men jarriborimo bi salbi mulkihi ɓoorde laamu makko wa dhalika ɗum noon ko wonno sababu laamu makko ɓoora li tazawujihi bimra'atin ko resdemo debbo hawaha debbo mo yiɗi debbo o noon ko kanko wari bammum kanko Souleymane babiraɗo ko keefeero dewowo sanamuji o resi debbo o woni debbo o deƴƴata kono waya tan no waya Souleymane noon zeni hen tan omo yiɗi debbo o oymo anna ɗi bojji woppu ɗum hankkadi oy mi wawa babam ko sehilam wonno min e babam yidde mawde wonno ɗon i joni noon a wari babam a resi kam forsala ko mbawmi hen a wari babam mbiya kadi wotami woyi accutami woya ko ɗum keddorimi hen ha lawol goto o wi wonde Souleymane hanko debbo o wi haadaɗo jogui ceeɗaneji e jinneji kala hunde ɓe mbawi joni yamirɓe yoɓe destinanam babam mbaɗa dese makko ha nanda e makko ha nanda salo sertude on saha ɗum wona muññitorgal bojji ɗi goyami haadana gene ma woppa ko goyami ko tan so mi yinatal ngal tan mi siftata babam mi wasa woyde no ganduɗa rewɓe no mbayini tan ko foti Souleymane ha jaaɓi yamir jinneji ɗi mbaɗinatal ha nandi e baba makko ala ko serti omo moftuno coɓci baba makko ɓorno tan o ɓorni sanam o ɓorni natal ngal nde ko omo rewa ɗum ɗo galle ɗo waɗi ɗum hankadi sanam o waɗi ɗum woni Allah makko na sujjane e kala arɓe makko kanko sohnajo o kala aroɓe makko o nadde mumen to suudu to natal ngal wonto o gone sujjande natal ngal o anda balɗe 50 li tazawujihi bimra'atin resdemo debbo hawa ha debbo mo jarriba wa kanat ta'budu sanama debbo on rewa sanam pour ha ganda sanam o koni ko nartal babiraɗo o fi darihi e nder galle Souleymane kono noon ayma ay ko min gayri ilmihi wona yi o andade kanko sikkanno kono goto e men ni tan joom suudu ma ayi ɗo foto baba mon ɗo waɗnan ɗum garandir mawɗo tan jaha final janggo waɗanma garandir gara ɗigga saluji men e cuuɗi men fof mbaɗi photoje wona kono ko photoje tan suwoynir walla darde tan barkinoro kono nangirde ɗum Allah ande hay goto men jogitoraki photoje ɗe ko Allah na famɗi e men mo photoje ceerno e ngala e suudu mum walla e saluji muɗum kono hay hunde ko weltorade ɗum tan kono en mbaɗani ɓe koɓe Allahji waɗa Souleymane ko ɗum tan sikkanno waɗe garandir tan wona ɗon no goto men jogitori photoje seere mɓeni ndeke debbo o jogitorima ɗum sanam kañum e yimɓe muɗum ayi ko min gayri ilmihi o andade balɗe 50 wa kana mulkuhu fi khatamihi laamu ngu noon woni koye feggete ɗon ta ko dabotoɓe ne mbiya wonde khatamu Souleymane dabotoɓe mbiya noon ɓe jogui inde Allah khatamu Souleymane min ma inde Allah nde sa ɓornima waddama e feggere tan gasi a ɓornima feggere nde no mbiɗa fof ko noon mo kalduɗa fof nanata ko namdiɗama fof totte khatamu Souleymane a yita e mbaɗa noon jogui pegge kewɗe mbaɗi luuroji wonko dabotoɓe bindata so ɓe bindi ɗum loowe toon après hippe yo ɓorno feggere nde joni noon laamu ngu woni koye feggere he faama ko ɗon ɗo feggere nden e junngo makko ko laamɗo wona ndiwri wona kulle ladde wona yimɓe wona jinneji fof ngaratɗo makko ɗo fof Allah eltanamo no wiiri e no yiɗiri fof ko noon hay nduɗo henndu ndu kalten fof fawi koye feggere he ko so ɓornima feggere nde tan gasi
wala min so ittino noon hankadi ko neɗɗo simple joni noon laamu ngoni koye feggere fa nasaahu marratan ari ñalawma o ɓorti feggere nde enda iradatil khala'i kala ndo yahatno tarode mo heblo o ɓortano feggere nde o meeɗa yaadude mayre e soɓe tarodde feggere nde meeɗa nadde toon wa wada'ahu o resli feggere nde endam ra'atihi joom suudu makko almusammati biyeteɗo bil aminati oɗade o jarriba kono ko oɗo o hooli andina waɗe worɓe nde sa rewɓe ɗiɗo tata o noon jarribaɗa o woni jarabi o kono andi kam ga hoolare nde woni kala nawlirɗo ma andiri noon mo jarribaɗa o no wiyima fo a waɗat kono andi a hoolakimo a resatamo dépasse o a ɗaldatamo fawru ndu sécurité ji kewɗi ko oga moftata o debbo jarribade kono o resatamo feggere nde omo jogui joom suudu makko biyeteɗo amina kala no yahata tarodde ko on o resdata feggere nde o heblo haw gayna o sadiguino so arti on tottamo feggere makko o ɓorno kanko Souleymane ala aadati hiɗum wonno aada makko joni no ɓorti feggere omon yaha heblitoyade o totti amina tan fa jaaha jinniyun jinneji ɗo laami ɗi hen goto ari fi surati Souleymane wona ko Allah men jarribimo Souleymane ko jarabi Allah ɓorni jinne o mbadi Souleymane tan jinne o ari wi amina addu feggeram nde tan amina ƴefti feggere totti jinne tan jinne ɓorni feggere ɓorni feggere noon ko laamu ko hen woni jinne o ɓorni feggere nde tan hankadi gasi o jooɗi e jappere laamu jappere Souleymane o jooɗi ha fewi hankadi jinneji ɗi yimɓe ɓe kulla ladde ɗe ndiwri ndi fof ari woni konngol ko ɗo jinne te jinne o wiyete ko sahru no jinne o wiyete sahru wona en kaali joni joni no Dawuda felira Souleymane ko felore woni arde mum jinne o heeɓi feggere nde e sohnajo o ɓornima Allah yi wa alqayna min joɗɗini wa alqayna min joɗɗini ala kursiyihi e danki makko danki laamu makko min joɗɗini hen jasadan ɓandu hondu ɓandu huwa zalikal jinnu jinne mo kalɗen o on jooɗi te hankadi Souleymane ala ko wawi hen wonti neɗɗo simple hankadi wona yi lamɓe men ɓe jomum nde woni président nde hay goto suusa kono so iwi tan hankadi gasi ko neɗɗo simple hay hunde wonani jooɗi ɗo ko on tan wona pouvoir o doole ɗe fof ko on so haali kaweɗa mais ƴohan kaari wawno laamade ƴohan hande joni noon wa alqayna min joɗɗini ala kursiyihi jasadan nduɗo ɓandu woni jinne o wa huwa sahru ko ni jinne o wiyete sahru sahru al marid candallo ayde o jooɗi wa akafat alayhi tan firlimo aɗɗayru ndiwri wa gayruha e ko wona ndiwri fof ari ɓadimomo fof batimo kanko jinne o fa haraja Souleymane yalti to heblotonoto o ari noon fi gayri hayatihi mbaadi makko no wayli sabi mbaadili ko jinne o ɓorna kanko noon mbaadi makko waylima o yalti tan kanko Souleymane fara'ahu o yi jinne o hono sahru ala kursiyihi o wi on no jooɗi e dow photo e makko wa qala linnasi o yimɓe ɓe ana Souleymane ko min Souleymane wonɗo fa ankaru ɓe ƴeddimo ɓe kaaɗan ɗon de ɓe piimo hawnaji on jiyo Souleymane nan jooɗi e jappere mum laamu no ñaama ko ñaawanno o wonti miskino Allah woni hay ko ñaami o ala o watti yaade maayo awoɓe ɓe ɓen digginannomo ɓen gondinannomo toon summa marra bil woni o ari e maayo woni awoɓe ɓe ɓen ligginamo liggeyaji kadi muusɗi so ha o jippima ɓe guitta liɗɗi ɗiɗɗi ɓe dokkamo liɗɗi ɗiɗɗi ɓe dokkamo joni noon no Allah waɗata ñande fanko ko noon o wurdi kanko noon tan o wurdi so heeɓi liɗɗi ɗiɗi ɗi ko noon tan o wurdi joni noon balɗe capannayyi ɗe ɗe timmi
sahru jinne o jooɗima e photo he balɗe 40 te ko balɗe 40 sanam o rawano e galle makko balɗe 40 ɗi timmi falamma mada 40 sabahan ndem balɗe 40 ɗe timmi ɗara cheyɗanu o diwi woni jinne o sahru o diwi an majlisihi ga photoy Souleymane summa marra bil bahri tan o wirti maayo fa gadafa o weddi al khatama feggere nde kanko jinne o newno Souleymane laamuji musɗi hankadi ko laamu ko yo bon tan o ɓooti feggere nde kanko jinne o weddi e geej fa akhadatku samakatun no weddi feggere nde tan liingu hocci naati e hunuko liingu fa akhadaha jaggi liingu ngu awi liingu ngu ba'du sayyadina yoga e awoɓe te on gawowo nangunoɗo liingu ngu wa qad amila lahu Souleymanu gollanimo sadra yawmihi ñande hen ko kanko Souleymane gollanno ñalawma o fof Souleymane na walla mo rondade pañaji falamma amsa nden kikiɗe yoni jippagol Souleymane yoni a'tahu samakatayhi o hokki Souleymane liɗɗi mum ɗiɗi ɗi o yoɓanno ɗum ñande fof o hokki Souleymane liɗɗi ɗiɗi fa ba'a Souleymane ihdahuma he lingu wotu Souleymane yeeyi ɗum be arhifatin o yeeyi ɗum mbuɗu gawri mburu tan mbiyen mburu lingu goto o wassodira ɗum e mburu wa bagara o seeki batna reedu al ukhra lingu wongu ngu omo wasa lingu ngu li yashbiha beele o wuuɗa lingu ngu o wadda hen mburu o tan fastagbalahu huccute e makko tan jaɓɓimo khatamuhu feggere makko fastagbalahu khatamuhu ndeke nguyelingu nguɗo yoɓa tan o yi feggere makko o yi feggere nde fi jawfiha e nder furkuru lingu tan fa akhadahu o ƴefti feggere nde wa ja'alahu o waɗi ɗum fi yadihi e jungo makko kanko ne wa kharra lillahi sajidan o fukki o sujjani Allah o arti yankude place makko te balɗe 40 omo suufi omo tampi wa akafat alayhi ɗayru ndiwru ndi fof arti e makko wal jinneji ɗi garti wa aqbalan nasu alayhi ɓe fof garti tawno laamu ngo feggere he woni wa arafa o andi kanko Souleymane anna alladhi dakhala alayhi ko heptinoma ko min ajli ma hadasa fi dari o andi ko heptimo ɗo ko koko kewno galle makko woni ngal ɗo natal jogitorongal sanam faraja ila mulkihi Allah waɗi o arti e laamu makko wa azhara tawbata min zambihi o feññini noon tuubu buya e oɗo bakkat wa amara shayadina o yamiri sheyɗandeji ɗi yoɓe gadde sahru jamfinoɗo ɓorninoɗo mbadi makko ha heeɓi feggere nde laami balɗe 40 yo addoye sheyɗaneji gaddoyi sahru wiyete ko sahru almaride candallo fa utiya bihi o adda fa adakalahu Souleymanu nannimo fi jawfi sahratin o nanna e tokora makko o wiyete ko sahru firi sahru noon ko hayre ɗum firi sahru hayre Souleymane feeci hayre lombimo uddi hayre nde wa sadda alayhi o uddir nden hayre be ukra e hayre wonde summa o saga huma refti kaaƴe ɗiɗi ɗe haɓɓa fiila ceenuji ha tiiɗi bil hadidi haɓɓira jamɗe wa rasas ko maccere jamɗe summa amara bihi o yamiri fa udifa fil bahri yo wadde e maayo andi ɗo yawat yettoyade kaaƴe kaɓɓiraɗe jamɗe ko hen waɗano kanko oɗo jinne o yamiri seeɗneji beddomo fa huwa baaqin fiha oɗo sahru o jinne omo heddi e nder maayo he ilan nafkati ha dargadaro hañande ɓuuri fal wuttade hay goto wata hoolo hodo Allah ɓeɗo ko nulaɓe Allah ko annabaɓe Allah ko laamɓe kono ay ko heptiɓe fof ɓe dañi perguite kono wima summa anaba refti Souleymane rutti e laamu mum caggal balɗe 40 ɗe kalɗen ɗe on saha noon qaala o wi rabbi joomam caggal o arte laamu makko o duɓi oɗo duwaw o wi rabbi gfirli Allah joomam hafranam wa habli hokkam mulkan laamu la yambaghi ngu hananta li ahadin hay goto min ba'di caggalam ni Allah jaabima duwaw o caggal makko hay goto laamaki aduna o fof laamatoɗa kay ko leydi walla wuro mon
kono aduna o fof o duwi o duwaw hokkam laamu ngu newanta ko hay gooto min baadi caggalam innaka an Allah antal wahhabu an woni dokko hay hunde jombani ɗo Allah ɗo ɗum waɗi jiyaɗo Allah e ñaago Allah tan ñaago Allah tan Allah ɗo jogii ko gasata kono wiide nan ngam omi duwata ko ni somi duwi omin anndi jabataki ko heewi en waɗa mi ñaago Allah milliard mi ñaagata ko hay somi ñaagi o jabata mi anndi mi heɓata an woni annda Allah min nayi wi mbaɗa yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeetati Allah hokkam milliard ala mi duwata ko mi heɓata wona hono en mbiyete Allah ko Allah de ɗo arsiki o ardata ɗo ko ɗa tintani Souleymane wi innaka antal wahhab Allah ko amon dokko hay hunde aronkani Allah fa sakharna lahu men geltanimo arriha hendu ndu tajri endu doga bi amrihi e muyande makko ruha an kondu newindu ɗum ne endu newanimo caɗele ngala hendu ndu ko tagore Allah nde o eltana ruha an no newi endu doga hayso asaba kala to o muuyi kala ɗo e hanteno lewru hendu ndu waɗa ɗum dawol walla kirndol men geltanimo washayaɗina cheyɗaneji men geltanimo hen kulla banna in kala mahowo wa gawwasin e mutowo ɓe hen mahanamo gure baytul maqdis ko cheyɗaneji ɗi mahi ɗum ɓe hen muta e maayo no jaltina kanŋeji wa gawwasin fo o eltana wa akharina seyɗaneji goɗɗi ɗi ɗin mo qarnanina ko cindaɗi koɗi tongaɗi fil asfadi e tongi woni ɓe jaɓani Allah ɓe ɓe mbinoma mi ñande en ni yimɓe hewɓe mbawa serdude hakkude jinne e cheyɗani sa nani jinne tan woni gonɗinɓe Allah ɓe cheyɗaneji woni ɓe gonɗinani Allah ɓe no mbiyata hen julɗo e kefere wona fotan ko neɗɗo fof ko neɗɗo kono julɗo e kefere fof noon kadi ko jinne tan jinneji gonɗinɗi mbiye jinneji ɓe gonɗinani mbiye cheyɗaneji qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al jinne o yimata ɓe wiyani min ash-shayaɗin jinneji gonɗiɗi ko ɓen garno heɗade qur'ana o joni noon o wimama akharina woɓɓe ɓe ɓen ko cheyɗaneji ɓen jaɓani Allah waɗi ɓen mo qarranina ko haɓɓaɓe tongaɓe fil asfadi e tongi min mbi Souleymane wa qulna lahu min mbimo hadha ada'una ɗum on dokkal amen ko an duwino an ñaagui Allah mo gasi dokkalam nani mi hokkima nduɗo hendu e ɗiɗo cheyɗaneji ɗi ganduɗa no elta e mahgol no elta e mudde e ndiyam ne eltinanma kanŋe dokkal amen nani joni noon anne fam nun hokku hen kala mo jiɗɗa aw amsik walla joguito mbasa hokkude sa yiɗi dokka sa yiɗi mbasa hokkude be gayri hisabin awana nanguirteɗo ɗum min noon a ñaguima mi hokkima an noon an andi no mbaɗata sa yiɗi dokka sa yiɗi mbasa hokkude mana wadde ko hokku tan no dokkirmami ni a ñaguima mi hokkima anne sa ñagama hokkirno Allah yimo hada ada'una ɗum woni dokkal amen e ma fam nun anne hokku kala mo jiɗɗa aw amsik walla nangu hen ha tiiɗa joguito ɗawa naya fo noon bi gayri hisabin ko alda e nanguirede a nanguirtaki la hisaba aleyka a hasbirtaki ɗum wa inna lahu na woodani oɗo Souleymane indana ɗo amen ɗo la zulfa kanko ne kayno woodanimo ɓadinegol ɗo amen ɗo wa husna e moƴƴude ma abin jaaƴorde ñalawma darga ma o jaaƴo arata komo jaaƴi o naata aljanna Allah wi wadkur jangto abdana maccuɗo amen Ayyuba id nada rabbahu nde o noddi joomiko andi en kaali Dawuda en kaali Souleymane annabi Allah Ayyub one kay jarribanoma en kaali jarabimo Dawuda jarriba en kaali jarabimo Allah jarribi Souleymane Ayyuba ne ko noon wadkur jangto abdana jiyaɗo amen Ayyuba id nada rabbahu nde o noddi joomiko o wi anni massaniya cheyɗanu min de cheyɗani memni kam binnusbin e lor o askitin ɗum e cheyɗani o wiyani Allah o wi kota adduban ko nehanade Allah o wawno wiide Allah jippini am lor o wawno wiide no wona kono ko massani cheyɗanu binnusbin ande o rafanoma rafi musɗo ha yimɓe wuro fof nefimo ɓe jaltinimo wuro ɓe newimo ladde
woni ko toon woni ay goto wetama toon so wona joom suudu makko o wi Allah mi tampide massani sheydan re yettini kam memni kam bi nusbin e lor wa azabin e musalla oɗo azabin haade ko ayyuba wasawide lebte wa azabin ko alamin musalla wa nasaba zalika ila sheydani o aspirin ɗum noon ko sheydani wa in kanatil ashiya'u kulluha hayso ɗen gandi kay gueɗe pop minallahi ummoto koto Allah kono sa yi o wi ko sheydani waɗimo noon ko ta adduban ma'ahu ko nehanademo mo nehani Allah ta'ala towɗo wadde o wulliti ko Allah de o noddi wadkur ay abdana dawuda isnada rabbahu wona yide isnada rabbahu ko Allah o noddi nde o noddi Allah yi o wiya oro kod fiiru bereji li ka koyngal ma al arda leydi yefti koyngal ma tan mbaɗani fi e leydi he oro kod bereji li ka fiiru koyngal ma al arda leydi ɗum o yamirano fadaraba o fi tan o waɗi noon Allah yimoni o fi koyngal ngal e leydi nde o fi tan fanabaat ɓuli aynu ma in pour papa nde no qisso mo raɓɓiɗin ɗo e mo haal ɗum ɗo ni o wi wata qaddamat qissatuhu mufassal tan isa ayyuba waɗanoma détail ardinoma fi suratul anbiya to suratul anbiya isa makko haalanoma toon ko iblisa haasidino ayyub iblisa wi Allah aɗa weltani ayyuba tawi a weltanimomo komo neemi tan ko rawata Allah ko pop aɗa weltanimo e dewal Allah mo softi hen kada hokkimo ngal omo neemi wallahi ñande o waasi ñande o rafa kono en gandata o rewi ɗo boni kanko iblis Allah wi aha iblis wi ko mi wima noon aɗa waɗi iblis mi wurtima e makko Allah wurti iblis e ayyub iblis wari jawdi makko pop kadi wari ɓiɓɓe makko ɓesgu makko fo wari wutti e kine makko taw mo sujji wutti e kine makko ngol guttugol woni sababu rafi o kono fof jottaki ɓerde makko o ɓeydi ko hulde Allah e yidde Allah e rewde Allah e wotiɗinde Allah jarabi o fof e mawnude ɓiɓɓe makko ɓesgu makko fo maayi jawdi ndi fo maayi o rafa ɓeydima koto Allah jiyaɗo Allah ko ni foti wade ɗo gonɗa fo wi alhamdulillahi ala kulli haalin a fofti e kala situation mo gonmi moɗo yetti hen Allah situation moƴƴo mo moƴƴani ko hawranimi ko hawrananimi fo alhamdulillah ala kulli haalin ko ɗum wonno sababu o rafi o muusi waɗi hendu wuro ngo nefimo e jaltidimo wuro o wulliti Allah yimo fii koyngal ma e leydi nde o fii tan fa nabaat ɓuli aynu ma in sewne ndiyam on saha o wiya ayyuba hada ɗam ɗo mogtasalun ko lootete ɗam baari ɗum ɓuɓɗam kadi noon wa sharabun ko jaram looto hen jara hen no dabotoɓe mbaɗata mbindan ma aye o aye ko jarateɗo tan momataki de o ko mometeɗo tan yarataki o noon a yarata hen gooɓe tati kadi momoɗa hen ko hoɓoyi de te yimɓe ɗe calo ɗum o haabiyankoɓe ɗe cali ɗum de koni de o safroɗi kanko de ko aya safri ɗum momo ɗum ɗo jara ɗum ɗo mi fartasala o looti hen wona koygal makko o fii ndiyam ɓuuli Allah mo looto hen jara hen fartasala o looti hen wa shariba o yari ay nde o looti nde rafi peeñnoɗo o puƴe ɗe e ñawanɗe ɗe selli nde o yari kala kadi rafiji gonnoɗe nder selli faktasala wa shariba fa zahaba anhu ibiga makko kullu da'in kana bi baɗinihi wa zahirihi kala rafi cuuɗinoɗo e peeñjo fo selli e ɗam ɗon ndiyam Allah yi o habna lahu men dokkimo men gartiranimo ahlahu koreji makko ɓe iblisa warnoɓe Allah wurtiniɓe haɗani ɗon de Allah yi wa mislahum ma'hum ndublanmomi ko ɓe jeeɗiɗo dokkumomi kadi ɓiɓɓe jeeɗiɗo woɓɓe janti hen ɓe goni 14 wa mislahum ma'hum ay ahya Allahu lahu Allah wurtinanimo man mata min awladihi maynoɓe ɓe fof wa razaqahu Allah arsiqinimo mislahum hono maɓɓe tede ko min zawjati joom suudu makko nayejo kono ay debbo o wa zida fi shababiha o ɓeydana urtita e cagatagal o artira e cagatagal ɗo debbo wawata jibinirde o jibini ɓiɓɓe hono ɓen ɗon
neɗɗo so ruttima e Allah alhaali mum fof boyɗi e Allah ma o yino Allah waɗanta mo Ayyuba de ko ni Allah yi ɗum ɗo rahmatan min mbaɗi ɗum ko yurmede minna ummorade amen wa zikra ko ha wona waaju li ulil albabi jomiraɓe haqqillaji joni noon o wondi kanko Ayyub nden no rafi o muusi debbo o ummima wuuro no rondi bottare no nawana mo tan wirti cafrowo yimɓe no kurli cafrowo humpito oɗo cafrowo o ari on o yanka cafrowo wima hakomi cafrowo yimi de joom gallam noto sella o ɓeɗo wawi safremo ho sella o wi ko joɓeteɗa o wi joɓetemi tan ko o yowi ko min safrimo ɗum tan woni jobdi ndi so selli yowi ko min safrimo tan debbo o arti o wi Dawuda min mi wirtima to gorko o wi omo wawi safrudema kadi ndeke serani jobdi ala sa selli tan jobdi ɗi ko mbiya wonde ko kanko sellinma Dawuda wi yeppune hen Ayyuba tan Ayyuba laaɓi woodi komi piwoma ɓoggi temedere looci temedere piyanma ko Iblisa won ɗon debbo kañum anda o wi ko Iblisa won ɗon andi kay o pimde makko nde waylaki o wi ko Iblisa won ɗon komi piwoma ɓoggi looci temedere Allah e wonde moƴƴo o wi so tawi ko enen goto men so wondi ko woodi ko ɗum waɗa ɗum ne ko ɓoggi certuɗi goho ɗiɗi tati ha temedere ndettima kono Allah yimo hoccu kuɗi leefɗi kuɗom bolle puyɗe wima hen woni kuɗi temedere hiyama tan lawol gotol gasi wona humni wondore nde mbasa yedde wondore ko ɗum wonno sababu o Allah waɗanimo nde ɗo moƴƴere mi tan fi koyngal makko o dañi ɗam ɗo ndiyam sellini rafiji cuuɗiɗi ɗi e peeñƴi ɗi woni nganduma hankkadi ko wondore nde ɗo ɓoggi temedere ne heeƴe oɗo debbo andi heeƴata alimo hoccu kuɗon tan lim kuɗi temedere leefɗi piyamo gasi wakkus jaggu mbiyari ke jungo ma dirasan ɓe pira ɗum ɓe on firnoɓe dirasan waare huuɗo ɓe mbi ala dirasan ko looci huuɗo so woni hasmatu woni waare so woni qudbanu woni looci wa hasmatu min hashishin aw qudbani looci huuɗo fadrib bihi fiiru ɗum zawjataka joom suudu ma o wa kana qad halafa o wondiriɗo wondema o fi on looci temedere lim tan ndendina ha wona waare piyamo lawol gotol Allah mo wala tahnas wata yan wondore sa waɗi ɗum a humni wondore wona a yanani Allah wi inna wajadnahu min tawi Ayyub sabiran ko munƴo andiri o ko munƴo o de fimde mum bonani min tawrimo ko muñal ni'ma taare al abdu jiyaɗam taare o jiyaɗo Allah hono Ayyub innahu kanko no de awwabun ko kewɗo ruttade e weeli Allah sadakallahu al-azim